weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to doɗel to calaga to tulde gaale marda jeeri to marda waalo to jeeri ƴugga to haare law to boode law to beeli cowi to sincana sincu dañɓe ko on takkusan juula ha e nder galle Elhaji Mamoudou Moussa Ali to Dara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Asekna Yembala Dakar ha to galle ceerno Madani Tali ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Salem Wulmerzouga ko jaagol gal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu mo tawi jillu makko e nder leydi Mauritanie o fuɗɗori jillu ngu noon koto Sehil Babi e nder région de Guidimara to leydi Sénégal to leydi Sénégal ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe werlaji men potti nokku to wiyete intersection woni to booli pottitta e nder leegal bitegal Ouest Foire duko ari hakkude mabɓe hen goto yowɓi fittandu keddiɗo to leydi Mali commissariat mo 11e arrondissement ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi taw ko réseau prostitué ji woni rewɓe yeeyoɓe koye mumen e jokkodiri e gorko goto ɓe panel taw ko panel mabɓe ɓe jogui nder réseau sociaux ɓe jiitama e oɗo saaha joni to leydi Mali Rwanda jaa to leydi sono wima to leydi Mali ko to leydi Rwanda noon police mo Kigali ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima fedde nde sagataɓe sappo e tara taw ko jeeyaɓe wat boniɓe wonnoɓe heblade yidde wadde janggo mumen e nder Kigali lamorgo leydi ɗi gollotoɓe fedde cotal seɓɓitiɓe witeɓe ADF bisimilla mone ketki kotodirte joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darottaki kala ceerno Djiby Sy ene safra dendagal worɓe e rafiji mumen kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskinallah safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona miskinallah so wona wonduɓe noon ɓe rafiji ɗiɗi miskinallah wonduɓe rafiji ɗiɗi woni rafi janowo barogal walla musidɓe tedduɓe mo neji baklidi hoore mum ha haɓɓa ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal Sénégal naaɓe tawateɓe lappol palol dande maayo ha to jeerinkoɓe kala omo andi noon wonde ñalawma hande o ummoto leydi Mauritanie yaɓande toon to leydi Sénégal dendagal tawateɓe nder falde doɗel e dendagal aranoɓe luuma aroɓe luuma luggere doɗel ceerno Djiby Sy ene andini on wonde ko koɗo moɗon ɗum noon dendagal doɗel naɓe hayre lawnaɓe jumnaɓe calaganaɓe tulde gawe naɓe marda jeeri naɓe marda waalo naɓe e dendagal guure taariɗe kala ha ƴugga jeeri en onon kala oɗon mbiya on dañi koɗo laaɓɗo reedu koɗo gando on dañi kadi musidɓe tedduɓe koɗo newiɗo ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e nder leydi Mali tawe toon miñi ko ne wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy numéro mum WhatsApp ko 47 22 80 84 omo wiye ko dendagal kilineɓe makko tawateɓe nder leydi Sénégal so tawi ka o yettima o ƴetti numéro leydi Sénégal ma waw faccirde numéro o ha dendagal kilineɓe kala mbawa hebde ɗum noon dendagal Sénégal naɓe tawateɓe lappol palol dande maayo dendagal Sénégal naɓe tawateɓe jeeri e walo kala ceerno Djiby Sy ene andini on wonde ko koɗo moɗon
moderne de l'excellence Bounno El Hadji Seydou Nourou Tall e gaddugol Ceerno Makki Muntaga Tall e Ceerno Seydou Nourou Tall imam Juma Cheikh Omarul Foutiyou. Dar moderne Bounnouro de l'excellence eɓe gandina dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala golle mabɓe kadi ɓamti hano hannirtani e nder leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bounnouro ene jangguina Qouranil Karim e ballal Allah e nder duuɓi tati tawa suko o reeni Qur'ana hano hannirtani. Dar moderne Bounnouro ene jangguina français, ene jangguina anglais, informatique, tawa kadi programme mabɓe ene yaadi e programme école aji laamuji leydi Sénégal. Dar moderne de l'excellence Bounnouro ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde ɓe jogui ko daaraji ɗiɗi. Daara rewɓe o ene tawe tigui to Sicap Liberté 3, so tawi ko Dar moderne de l'excellence Bounnouro sukaɓe worɓe e oɗo saaha joni ene tawe e nder leegal bitegal Kerme Sara cité Almadi 2. Dar moderne Alhaji Seydou Nourou Tall ina habra dendagal Sénégal naɓe e dendagal diaspora kala wonde ɓe puɗɗima bindidgol, ɓe puɗɗima inscription ngaji mabɓe, ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Dar de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene gollodira, ene liggoɗo e école aji turque, taw ko école aji baɗaɗi rekkuni e nder windere he kala. Dar moderne de l'excellence Bounnouro Alhaji Seydou Nourou Tall kala jiɗɗo ko ɓuri labde mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78. Dar moderne de l'excellence Bounnouro ene jabbo sukaɓe yaroɓe duuɓi 4 ha duuɓi 12 ɗum noon mbadden danɗo faade mabɓe. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe, eɗen gone hoore bira ɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e demgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ene nanganen karallagal to ha mbawan yebde en to banggue YouTube miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen e gaddedi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Salem wula Merzouga ko jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccina gollama woni ministre de l'intérieur omo tawe e jillu makko noon e nder leydi Mauritanie. Jillu ngu noon o fuɗɗiri ɗum koto Sehil Babi, to fuɗɗiri ɗum kedar Sehil Babi ne tawe nder guide maka e nder Sehil Babi noon o wawi addade toon batuji kewɗi no fewi o joddidima e yoga e yimɓe tawateɓe toon guilay autorité ji administrative et sécuritaire fande ɗe kala wondude e wiyeteɓe les élus locaux e wiyeteɓe société civile en kala o joddima e mumen e dendagal nder batuji ɗi o waɗɗi kala batu mo yettini en calminali ummorade e hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikhila Ghazwani e yidde andinde kadi hoorejo leydi ndi yidde mum e fandare mum ko beele moni kala ene yiito hoore mum ene tina hoore mum e nder leydi he hano hannirtani ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Mauritanie ɓe mbaɗi inauguré centre mumen taw ko centre kesso biyeteɗo CNR EDC woni centre national de recueil d'enregistrement des données criminelles ardi cérémonie o noon ko général de division Miskarou Woulsidi kañum woni directeur général de la sécurité nationale mo leydi Mauritanie. Centre o noon tawate ko nder Nouakchott koye mbaɗi système d'information policière d'Afrique de l'Ouest woni SIPA o koye ndina mbaɗi centre o tawate koye ballal noon fedde union européenne wondude e Interpol koye ngal ballal centre o wawi heɓede oɗo saaha joni saabu kamɓe mbaɗi financé dendagal golle centre ɗe kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Ould Zahaf ko jago
jaborgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellalaade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala kikiɗe aljuma hanki o noon ɓe kolliri tigui nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeeyo kolkisono e nder waktuji nogas nayyi cakkitinoɗe ɗi hen capanɗe nayo e jeenayo tawama e jaati ko fidaɓe mboros covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeetato e ɗiɗo kefti cellal mumen hano hanniti ni parti galleji mumen neɗɗo goto hawre ladial ha joni koye ndina mbadi keddoɗen Mohamed Mahmoudou Eli Mahmoud ko kañum woni directeur général de la santé par intérim mo leydi Mauritanie o holliri noon wonde leydi ndi ene huuli tan ko fate wempejere nayiɓire ene yakori tan ma wempejere nayiɓire dampu taw ko fate covid sappo e jeenayyi o holliri kadi nden wempejere nayiɓire noon nde ɓurata wutanade walla nde ɓurata memde ko sukaɓe tokosɓe no feewi ko ɗum saabi noon o waɗi erago faade dendagal ɓen jangguinoɓe école aji ha tengti kadi e golloto e fondamental école aji fondamental e gollotoɓe nder ɗiɗon école aji kala nde mbawata kay ragande centre uji ñakku wonande ɓen ɓe cuwa ƴettude ñakku mumen nde ƴettata ñakku mumen go hano hannirta ni ko adi udditgol école aji kay ko adi kay kene mbawa jokkodirde e ɓen sukaɓe tokosɓe janggoɓe nder ɗina école aji o waɗi eran kadi faade dendagal guilay ɓen directeur uji école aji ha e directeur uji région aji ɗin école aji kala potani jabde kala ko foti e jangguinowo arde kay nadde ɗin kalasuji walla ƴettude cours mum tawa ƴettani hollirani kayide mum woni carnet mum de vaccination andinde kay wonde jomum ƴetti ñakko mum hano hannirta ni foof noon koye mbadi kay yidde haɓade e handade oɗo mboroso biteɗo covid sappo e jeenayyi e rende sukaɓe oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ousmane Mamadou Kane ko ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs o bismima o joddima to bureau ji makko to aljuma hanki o son excellence jeunesse Guluma on noon ko ambassadeur ko kañum kadi woni chef délégation de l'union européenne e nder leydi Mauritanie yewtere mabɓe noon ɓe jewti ko juuti yewtere mabɓe noon ɓuuri yaadu koto banggue kay ko fate coopération woni kay gollodiral e partenariat hakkude Mauritanie e fedde union européenne ene tawtora jonde ɗe ɗon secrétaire makko général woni secrétaire général du ministre de l'économie hono Mohamed El Moustapha ɓurɗo lollirde idduma wul abdi wul Yazid e directeur des financements publics woni Mohamed Salem wula nani ha joni koye ndin mbaɗi keddoɗen aljuma hanki o kanko Ousmane Mamadou Kane woni ministre des affaires économiques et de la promotion des services des secteurs productifs o joddima en audience bureau ji makko to ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie hono Robert Mourier noon ene arde directrice de l'agence française de développement en Mauritanie hono madame Bénédicte Brisé wondude directeur de la FAD Sahel yewtere mabɓe noon ɓuuri yaadu ko banggue ñasade galle cihlagal e jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengti to banggue faggudu ene tawtora noon nguɗon batu kadi hono secrétaire général du ministère hono Mohamed El Moustapha ɓurɗo lollidde idduma El Aboula Abdi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen état major général des armées mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni colonel uji jeetati e commandant goto jeehi ko wiyete retraite woni foftere mumen ɓen noon ɓen jeetata noon e commandant o ɓen woni tigui woni ɓeɗo hono colonel Mohamed Lemina Hammam Khatta on yeehi retraite wondude e colonel Melayni Habibullah wondude e colonel Souleymane Mahfoud Wul Cheikh Ahmed e colonel Cheikh Mohamed Mahmoudou Jamel wondude e colonel Saleh Sidi Mohamed wondude e colonel Ahmed Mohamed Lafdil e colonel Moustapha Sidi Ali Taleb Ahmed e colonel Navi Mohamed Lemina ko Navi Mohamed Lemina Kouhi ko ɓeɗo woni colonel uji jeetati yaaɓe retraite so tawi ko commandant jaaɗo retraite o no wiye Chérif Ahmed Moulay Rachid Cheikh Ahmed ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen nangonoɓe e nder seppoji woni manifestation ngaji bannoɗi e nder lewru septembre ma nuto erkise ɓe kelino noon ɓe tumanoma helde gueɗe kewɗe gueɗe laamu guila e bureau ji ha e galleji laamu ha tengti noon e bureau ji Somaleka kamɓe noon hewɓe mabɓe teɓanoma mbaɗnoma tigui nawanoma to kasomo Rosso noon hollirama tigui
oɗo saha joni kamɓe teɓanoɓe kala sogonoɓe to rosoɓe gartirama e nder kasoma Dara Naima mo nakcoto juge d' instruction mo tribunal de rosso yamiriɗo nogas jettoto neɗɗo ñande talata nde yetteɓe jocoke caggal ɗum ñande alarba nde kadi jeegomo woɗɓe nanggonoma tawto ɓe to nogas jettoto kamɓe kala e oɗo saha joni ɓe ɓendinama to nakcotto kasomo civil mo Dara Naima ha joni kabaruji men ɗemgal pulara seno mimeta leydi Mauritanie koto Sénégal paadena ñalawma hanki o ko goski gorko goto noon gonduɗo e rafi woni rafi hakkille mo wondani hakkille mum ha timmi ko goski mum tigui yiita e nder ndiyam to port mo Kaolaka ko witeɓe sapeur pompier en kañumen tigui ƴeŋtini goski kanko noon joom goski o jeyano tigui koto wuuro witego Dabane Sérère e nder commune mo Keur Associé inde makko fodori ko Alkulal Sa woni Essam o wiyete ko Issa Marona ko noddunoɗo noon oɗo saha kala koreji makko ne jilotonomo no fewi goski ki noon yitama tigui omo yooli e oɗo saha joni noon goski makko nawama to hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack ha joni kabaruji men ɗemgal pulara jamma ɓennuɗo o e nder Sénégal to Dakar ko sagataɓe ɗiɗo noon to leggal bitegal Ouest Foire ko sagataɓe ɗiɗo kaɓitona ɓe dugdito noon ha wonti haare sanga 22 heures woni 10 heures jamma biteɗo baygal gu wasi hen fittade muɗum barɗomo noon ko joom wonno koye auto mum kanko mo wone auto makko ɓe potti tigui nokku to wiyete intersection woni tigui to booli pottitta mone mabɓe kala wi tigui kañuma jogui priorité ɓe ƴeŋte autoji mabɓe no chauffeur ɓe kewi waddude kala saaha ɓe gone dugdude nde dugo ngo sattino fewi noon ko ɗon tigui oɗon hen goto naati nder auto muɗum jaltini toon laafi o yooɓi fittandu keddiɗo kanko jooɓiɗo fittandu o wiyete ko Mamadou Ndiaye ko ɗon e ɗon noon dendagal tawnoɓe kala mbi tigui ma ɗacce jooɓo fittandu makko ko ɗon o joole auto makko o dogui o fayi galle mabɓe haali caggal ɗum o fayi to gendarmerie o hollir tigui wonde o yooɓima fittandu e oɗo saaha joni noon omo tawi juuɗe gendarme ɓe losgoji nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollediɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen ko fate biletede santé oɗo mboroso covid 19 ɓe kolliri noon aseda hande o wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi Sénégal kala ko holkisono hen ko ujunere temedde jeeɗiɗi sappo e jeenayi o neɗɗo e nder ɓen noon hen sappo e goho tawama e jaytugo fiɗaɓe mboroso covid 19 ene qimeta banggue pourcentage 0,63% e nder ɓen noon e nder ɓen sappo e goho tawaɓe ne gondi e mboroso coronavirus hen goto ko contact suivi woni tigui memodirnoɓe e wonduɓe rafi o sappo heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe hen e nder ɓe cellano ɓe nogas tato kebti kellal men paati galleji men jeetato en tampi sannema ballite to banggue fofango goto hawrela diala leydi Sénégal e ñalawma hande o eɓe jaare capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere fayi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati e tati winditiɓe doggola corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeetati capannayyi e goho kebtiɗo cellal men hano hanniti ni ujunere temedde jeetati capanɗe joyyi e jeenayyi ɗum woni ko hawrela diala taw ko mboroso yooɓi pittali men tuggi ko refi wonade leydi ndi faade ñalawma hande o kadi ko hedde juuɗe safroɓe nder jokli leydi he kala ko capanɗe jeenayyi o e yimɓe ɗiɗo tinaɓe wonduɓe mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen waktuji capanɗe nayyi e jeetati caggal kayde oɗo betnoɗo Cheikh Niass tawane wasi fittade mum e nder kaso Kamaniyel caggal kayde o arno caggal kayde o sokono toon balle jeegom o caggal nde o sokono toon balle jeegom guila o tawa omo maayi noon ko ɗon nde ɗon mayde kañum tigui woni ko yardete Kafe Touba e nder booli Dakar kala e oɗo saaha joni noon hollirama tigui woni commissaire de police taw koto police to sokono ɗon woni legal bitenga Wakhinane Nizane ona commissaire noon hono lieutenant Ahmed Bassir Ndiaye o ittama oɗo saaha joni e gardigo commissariat woni relevé de ses fonctions kanko bisneɗo Cheikh Niass noon ko immigré Sénégal naɓe o wurno koto leydi France addunomo noon ko tawtorede Grand Magal Touba o dubduno noon koye policier goto wonti haare hakkude mabɓe ko ɗon ɓe nanguimo ɓe mbawi sogdemo to commissariat to caggal ɗum noon ɓe mbaɗimo déféré to kasomo Kamaniyel ko toon noon o yani nde o yani toon noon o ronda tigui on nawa to hôpital mo Dantec ko toon o hawri e fitta o hawri jommi ko tawa kadi hollirama e oɗo saaha joni ne sikka koko wiyete hyperglycémie woni diabète ko ɗum foti yoɓade fittandu makko kabaruji men ɗemgal Pulaar sen umima to leydi Sénégal koto Mali paaden ñande alkamisa capantati lewru septembre hitande ujunnaji ɗi e nogas go mayno ɗum colonel Azimi Koyta hoore
de transition laamu leydi Mali o noddi ƴetti téléphone makko o noddi hono oto biyeteɗo hono chancelière leydi Allemagne biyeteɗo Angela Merkel ɓe jewtidi ko juuti noon banggue yewtere mabɓe noon yaade tigui koto banggue ko fati sécurité e ko fati e kadi stabilité e réforme institutionnelle woni tigui no jaam e kisale deyre no artiri e nder leydi Mali ɓe jewti ko juuti noon yewtere nde noon yewtere mabɓe noon ko ɗum noon ko caggal kayde ɗum noon yewtere mabɓe noon ko oɗo saaha hawde tigui koye saaha mo tekkere ne suurkam hakkude Paris e Bamako oɗo saaha kala ye tekkere ne suurka hakkude mabɓe guila kaye leydi Mali holiri tigui wonde oɗo saaha joni koko sifodiri e laamu leydi Russie ene wawa ƴettude ɓeɗon taw ko wiyeteɓe les mercenaires russe woni dadiɓe privé ji taw ko leydi Russie ene adda ɗum e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali yen ha to Sikasso ñande alkamisa cabantati lewru septembre mayduɗo ndu saga 19h woni 7h kikiɗe ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi garɓe dow motoji men kañumen jani station essence tawateɗo to nokku to wiyete Sabali Bougou e dow lawol faade lawol Burkina Faso ɓe jo pelli noon joom gonnoɗo station gérant station ɓe pellimo pianɗe noon ɓe mbawi yadude e dendagal koppereje ɓe tawno hen kanko pompiste pellaɗo noon ko ɗon wasi fittadu makko ha joni ko leydi Mali keddotɗen commissariat de police mo 11e arrondissement mo Bamako e gardogol commissaire Mamadou Diabité ɓe mbaɗi golle paydude no fewi so yittude kay réseau taw ko réseau de prostitué woni tigui rewɓe yeeyoɓe koye mumen tawa kadi ko rewɓe taw ko réseau kadi baɗɗo structuré no fewi baɗɗo tigui jubbude joguiɗo jubbude mawde no fewi on réseau noon ɓe jogui tigui ko site mabɓe taw ko site e nder ɓoggi karalle ko hen ɓe mbawata fottude e kala saaha site o noon ko dendagal jiɗɗo nadde e oɗon site kala tewlirama tigui jiɗɗo nadde e oɗon site kala taw ko site prostitué ji tawa kadi ardi site o ko gorko goto ɓe jogui tigui koɓe mbiyata ɗum tigui ko rencontre intime et discrète jiɗɗo nadde hen kala dokkirta tigui ko natal maɗa taw ko natal maɗa ɓorni comci maɗa balduɗi waɗi sexy walla tini sexy wondude e numéro ma téléphone mo keɓeteɗa tawa kadi ko ɗum woni natirɗi maɗa so tawi a naati noon ɓe mbawa tigui nandude ngal ɗon natal tawa natal ngal noon ɓe jaltinta yeeso ma ko nokkuji ɓandu maɗa to ɓurɗi hatukinede tawa kadi ko ɗin ɓe kewi yaltude woni des parties intimes ɓe jaltinta e natal ngal ɓe mbaɗa hen numéro téléphone maɗa wonande kay ɓen wonɓe kala jiɗɗo jokkodirde e maɗa koye ona numéro jokkodirta caggal ɗum noon kanko mawɗo kanko gorko joguiɗo on site mawɗo site o caggal kay kala natɗo hen so tawi kay a jokkodirma e worɓe so tawi noon worɓe rewɓe resaɓe rewɓe resaɓe e rewɓe célibataire uji kala kono ko ɓuuri hewde ngal ɗon on site hollirama tigui ko rewɓe resaɓe ɓuuri hewde hen kala noon kaldaɗo so tawi ko ñalawma kurɗo no fewi ko ujunnaje tawi ko ñalawma tawi ko feccere ñalawma ko ujunnaje tati woni 15 000 francs CFA joɓeteɗa so tawi noon ko ñalawma kebɓuɗo woni ñalawma kurɗo ko ujunnaje jeegom woni 30 000 francs CFA woni tigui ko joɓeteɗa kanko mawɗo site o noon so tawi ko feccere ñalawma sa heeɓi hen ujunnaje tati CFA hen temedde jeegom francs CFA woni 3000 ko kanko jeeyi so tawi ko ñalawma kebɓuɗo noon a heeɓi 30 000 francs CFA hen ujunere temedde jeegom woni 6 000 francs ɗum ko kanko jeeyi ɗum noon caggal kayinde debbo goto ɗum noon fijirde nde firti ko guila sappo lewru septembre maynu caggal nde debbo goto taw ko debbo desaɗo yumana sukaɓe ɗiɗo jeenoɓe tigui e nder ndeɗon fedde caggal nde o yiiɗi yaltude heɗon e ngal ɗon catala o noddi mawɗo site o noon yidde andinde ɗum e oɗo saaha joni ko jiɗɗo woppude ɗen golle kan hande ɗum noon yo on ittu numéro téléphone makko itta natal makko caggal ɗum noon haɗani kala e waktuji e kala sahaji numéro makko téléphone makko ko kar kone sono jamma e ñalawma kala o nodditi on kadi o wi ɗum ittani numéro makko ittani net makko e kala saaha nde won noon kadi guila o naati e nder site he on debbo desaɗo teskama tigui kanko ɓuuri sohlede kanko ɓuuri ɓayde ɓuuri wawde noddede e kala saaha hollirama noon o holliri noon caggal nde on wi on yo ittu natal makko on hollirimo tigui so wona o yeeni ɗum haalis kewde no fewi wawa ittude natal ngal e numéro téléphone saabu kay omo jeeya ɓe ɓuurɓe marsinde oɗon site o felliti yobde o noon woni ko wiyete chantage o rokki on koppereje kewɗe no fewi haɗani kadi on yaltini natal makko ngol lawol noon yaltini natal ngal ene yaltini hay yeeso makko yaltini natal ngal no didor noon caggal nde o tini ɗum noon e nder site o on site noon so wona joguiɗo tigui koɗo wawa nadde hen ko ɗon tigui o felliti portude plainte o porti plainte noon to commissariat mo 11e arrondissement commissaire arrondissement o noon caggal nde waɗi tigui namdi tigui brigade de recherche ne mbaɗata hen tigui loskuji mumen balɗe ɗiɗi pawi hen ɓe teeɓi oɗon
sagata taw ko dartodinoɗo ɗeɗon gueɗe o teɓama noon e oɗo saaha joni omo tawi tigui oɗo saaha mo tawi to parquet mo commune 5 mo Bamako omon toon faadi ñawore on toon faadi visa makko faade kasoji mawɗi taw ko kasoji ɗi MSA woni maison centrale d'arrêt mo Bamako o tawama kadi omo tawanama téléphone makko ene waɗi natte hewɓe wondu natal foof kadi ne winda numéro téléphone jomum o tawama kadi o jogui ko double nationalité woni omo jogui nationalité leydi Mali omo jeeya kadi to leydi nationalité leydi Togo e oɗo saaha joni o mona to tigui faadi visa makko faade kasoji mawɗi koto leydi Rwanda cakkitoɗɗenam police mo Rwanda ɓe kolliri tigui wonde ñalawma aljuma hanki o ɓe teɓima sappo e tati sagata taw ko jeeyaɓe pelle seɓɓitiɓe wonnoɓe heblade wadde jangu mumen kayi e nder Kigali lamorgo leydi ndi ɓe tawrama noon ɓe jogui produit kewɗe taw ko produit pewɗiteɗe pettoje bomboje artisanal guila e poudre uji ha e filuji courant ha e pontoje téléphone aji kala tawama kadi lesgoji ɗi kolliri tigui wonde ɓe jokkodiri e ndeɗo fedde seɓɓitiɗe wiyetede ADF tawateɓe to Uganda ha to RD kala e kala saaha taw ko jeeyaɓe état islamique waɗɗoɓe janguji mumen e kala saaha e nder ɗeɗon falde e oɗo saaha joni noon kamɓe sappo e tato sagat kamɓe foof ɓe teɓama lesgoji nana jokki hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon Sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam e jaam Allah jogomi jogo